Sabu na alaa ko ɓuri ɗo yonti pooɗotirgol ɓiɗɗo. Sifa ko men yii Halima no winndi jooni. Metti sifaade. Metti sifaade. Halima Ba. Fewndo ka hoodere nden jalbi ɗon, ka carrière on huɓɓata ɗon. Dewgal. Ah, jom. Naɓa Europe, joɗɗina e nder suudu. Heɓi ɓiɗɗo gooto. E non jooni hannde ka o fewndi no hawni. Wonaa carrière on, parce que ɗaanike. Carrière on ɗaanike. Carrière on ɗaanike. Jooni carrière on ɗaanike. Moodi seeɗaama, ɓiɗɗo ciwlaama. Et c'est grave. Hannde ko ka Allah tun wata mo heññande mo ɗum. Ɗum ɗo non fuu ko wata heññude ɗum ko zikrullah. Ko janto Allah. Si ko istighfar waɗa toon, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi lazim, subhan. Ɗum to ara ko a wowlugol. Ara wiyaani Allah tabintin ɓernde an nde waɗu ni, jamais. Jokkutu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah ɓe kisa ɗaha. Sabu no Halima hannde, mo wuuri kono o sella kan. Wel sella. Haa ɗum fewndo ɗon hari mo fuɗɗi huɓɓude. Kanko woni jaaja maɓɓe, sifa ko o wi'i ko. Kono o jokki dewgal ngal fii ɗum, o yehi. Jooni den dewgal ngal boni. Moodi seeɗa. Carrière o ɗa, ɓiɗɗo on ciwlaama. Anndi vraiment, onon leyɗe Porto ɗo, yo Allah ɓurto walla. Kono noon ɓay tun ɗo wi'i gaa ko yiite woni gaa, ngurndan alaa gaa. Ɗum loowaama e haqqille mooɗon. Loowaama e haqqille mooɗon. Loowaama haqqille mooɗon, ɓiɓɓe mon ɓen on heɓay ɓe wondon e maɓɓe ton, ne'on ɓe ton. Onon e ɓeyngu mon on faamondirta. Si a wi'i dane, o wi'a ɓale. Si a wi'i yaaren ɗo, o wi'a non ko ga. On anndi piiji ɗin. Amma ko yowti e miñan an Halima ɗo, mi yii réaction ji heewɗi, mi yii réaction ji moƴƴi. Onon sukaaɓe fulɓe, mi anndaa on mbo yeeti on ɓiɗɗo ko onon jeyi. Jokke, min yii réaction ji moƴƴi. Anndi goɗɗo on jombindiri e hoore dewgal sunna e farilla. Gorol e deyol. Fow mooɓondiri, daginaama hakkunde mum, on heɓii ɓiɗɗo. No anndaa oɗa tun heɓata, oɗa tun heɓata. Onon goɗɗo yeetike on ɓiɗɗo ko onon tun jeyi. Goɗɗo haalani on ɓiɗɗo ko onon tun jeyi. Haray o ɗayni on. O ɗayni on. Woɓɓe mo buy no dallinorde non. Pourquoi Allah wi ud'uhum li abaihim? Ha? Noddireeɓe baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Ya, ko fiyunoo ko innde baaba. Ɗum ka mon. Ka culture mooɗon. Culture arabe, maa culture fewndinooɗo on saa'i waɗi ɗum. Kono so a ndaari Qur'aana tentiniinde moƴƴa, taway gooto tun jeyaa ɓiɗɗo. Gooto tun jeyaa ɓiɗɗo. Ko Allah wasiyotoo kon fof, wa wassayna al insana bi walidayhi. Haa hannde, Allah hertinanaali ɓiɗɗo moƴƴagol si wonaa jibinɓe mo ɓen ɗiɗo. Hay nulle part winndaaka. Neɗɗo yo moƴƴo e neene mum, moƴƴo e ɓe baabe mum tun, jamais, jamais. Mi wasiike neɗɗanke, jibinɓe mo ɓen ɗiɗo, yo moƴƴo e maɓɓe. Haqiiqa moƴƴagol. Ɓiɗɗo ko neene baaba jeyi. Jooni noon yi'anndeeji buy no ari, ka sariyaaji moƴƴinaani, e ka lislaamu tigi no moƴƴini ñaawooje ɗum. Wonaa e Qur'aana ɓe tigi. Woɓɓe buy no yaari wonndema payko boobo ko neene makko duwa wondude e makko. Woɓɓe inni haa heɓa duuɓi 7, woɓɓe inni haa heɓa duuɓi 8, ko neene makko jaara duwa wondude e makko. Si tawi ar seedigal, si ar seedeede, ko neene makko duwa wondude e makko haa heɓa duuɓi 7. Si ɗum feƴƴi, baay makko no mo hettude ne am. Kono ɓiɗɗo, o wonataa e fee ben makko, o heɓa tana. O wonataa fee neene makko, o heɓa tana. Parce que ɓee ɗoo ɗiɗo, o heɓataa wa ɓee ɗoo. Ko ɓee ɗoo wakkili teeɗagol kala machine, fii kanko boobo yo daɗ. Ko ɓe wakkilotoo wongol ka naange fii yo ɗuwo. Ɓe towra fii wata o towru kan. Ɓee ɗoo. O heɓata ɓuri ɓee ɗoo ɗiɗo. Ɓee ɗiɗo kadi no fota e makko. Ɓee ɗiɗo no fota e ɓinngel ngel kadi. Ɓe ɗiɗo ɓe fota e ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo no fota e maɓɓe. Ɓe fotana mo ɓe ɗiɗo kala.